e biyol Human Rights Watch warngo ko famɗi fof fodde worɓe 21 e gardegol konunkoɓe leydi ndi ina fawi e ardiɓe laamu faddewu Mali. Dongal pawingal e maɓɓi ko hollirde e dow laaɓal tefoore nde ɓe mbaɗi e nde nokkure. Fedde nde andini wonde ɓe etima jokkodirde e ardiɓe Mali fodde laabi kewɗi, kono ɗum heɓidaki ko idi heɓe ɓayyina ngol cimtol. E nder maggol fodde seedeɓe joyo e goto nangganoɗo ɓocciti heeɓi namnede e o alhaali. Human Rights Watch tengtini wonde fodde worɓe 21 pawanomo jungo, hen fulɓe 22 keɓtinama e joyo heddiɓe ɓe tawi goto e maɓɓi ko e leñol Tamashek o jeeya, kono inɗe maɓɓe gandaka. Konunkoɓe leydi Mali tongi juuɗe maɓɓe caggal ɓe mbumi guite maɓɓe ko ni wi goto e seedeɓe ɓe Human Rights Watch jokkodiri. Caggal balɗe 3 ko laaɓi heɓaki e o alhaali 19 jafaraɓe naaɓe keɓi yamirore immorade e konunkoɓe leydi Mali ngam taccude maayo to ɓe worɓe nawano. E yottagol maɓɓe toon ɓe jiiti fodde fureji 22 e nder ngaska ngota mawka ko luggiɗani no feewi. Dendagal worɓe wonnoɓe e nder ka ngaska koko kirsa, won hen koko mbaɗa taƴe ko ɗum wi goto e suka mbo bamuma nawano e nde nokkure e biyol Human Rights Watch.